mi salmini président Macky Sall mi salmini Sénégal fof min mbiyetemi ko Mamma Kandeh gummimi ko Gambie ko min woni gardiɗo parti biyeteɗo Gambia Democratic Congress ombo forma 2016 darino élection jawtuɗo 2016 ko min Mamma Kandeh Adama Barrow e Yaya Jammeh pormumi parti o noon e nder 6 mois min jeehi élection eyyi min mi rendano hay goto ko min tan yano kono noon e nder ɗum kay e raɓɓidemo mi dañno 17%. mi salmini Sénégal fof ko jewtumi ɗo he haala olof mi wawa ɗum fof rewtade par ce que ñiɗɗi joni kono noon addimi ɗo ko hawridde e ñalande nde musidɗo men giɗo leñol e programme muɗum ɗum woni Ibou Ndiaye o hollinomi teddugal ngal tawi mi wawa wasde tawede hen gila darnumi parti amo ko ɗo woni lawol folo taw mi yaltude tawoyede programme mi innirama programme ji kewɗi Gambie kono mi immina délégation tan ɓe jaaha kono ɗo ko hakkude leydi e leydi kadi wona hostinde noddunoɓe foloɓe kono noon woodi jikke mawɗo ko woni hakkude am e Ibou Ndiaye mi wi on naalanke wonde naalanke firtani a bonde wonde naalanke firtani a ala hawre wonde naalanke firtani a ala hamme yimɓe ɓe min tawi ɗo ɓe ko yimɓe kalifaji nder leydi Sénégal tan nden ko Ibou foti noon si o fotano noon wano ɓeni garataɗo ko ɓe kaali ɗo ko kadi mi nani ko wano ɗum noon kadi o ñamli min Gambie to min mbawa ɗum yobde ko he miɗen gueto noon yobde noon kono min mbawta par ce que o dimo e caggal ɗum min komi politicien mi haali ɗo nane affaire Macky e jaggannoɓe Macky ha Macky laami mbimi so tawi ɓe dadino yo ɓeydu dadade so ɓe ɓornino paɗe yo ɓe ɓesdu ɓe ganda kam e tarika Sénégal président jooɗiɗo heɓi mandat goto ala en jiiɗa noon fuɗɗora ɗo makko ɗo eyyi ko normal pour neɗɗo foof neɗɗo ɓiɗɗo leydi hay domowo o na heeɓi droit dartude leydi ndi ko ɗum loi o wi kono noon i woni sago meɗen minen kam miɗen jarna Macky miɗen jiɗani Macky par ce que minen Gambie nde min keeɓi caɗele ɗe o darima hen no fewi ɗum humpani aduna o hay goto e ellaji nan no goodi woɗɓe koɓe paamani ko gaño goɗɗo o sago makko ko anne ko yo o won gaño ma wawa won minen min mbawa wonde gaño Macky minen Gambinaɓe min mbawa ɗum won nden hay so min gari gane ko min mbiyata yo on jaggan bo nde jaggan toon mo nde min tawanoka min mbiyano on noon ko onon jinno jaggi kono noon ɓeydude jaggude nde kam kadi miɗen mbawi noon wiide par ce que woodi immiɓe kamɓe kadi eɓe dartate ko droit mabɓe pour yoɓe dartu nden